min jewtidino hen fuutankoɓe mbi feere wona juɗo kono ina wahlite kadi ko miijiɗa ɗo ko so dañanoma ko dañano ko wasatake kono noon guppo ani tuuta e juuɗe muɗum sinno ko sago mbuɗa andi a yeyata galil ngel pour ɗannindemo kono tawde woni hande doole ma ko ɗum fuutankoɓe mbi doole ndiyam ko limu anne hande doole ma ko galiyel ngel jeeya baddanamo hen noon yo tinnu sibu to wonno sutura neɗɗo so tawi felliti ina surta ina tottuma an ɗannotoɗo o ni a waɗat haqqille ma wonko goppuɗa caggal cinnoɗa sibu kalis joƴƴinaɗo ko gawri ceeri ñande fof no ƴette ala ko artata sibu won ko hen ñamete ko hen yoɓete loyal kal so tawi ala goɗɗum ko ari koko gasata ɗum noon yo tinno kam so yeehi gandinamo kam koto sutura men wonno itta eyyi kono kam ballami kadi ha ɗum lijre ayi ɗum kay so Allah jaaɓi Hawwa Demba tawde omo yiɗi aɗanni mboɗo andi so tawi mi hollitimone ma waw rokkudema hen prix moƴƴi tawa ko wonko mbawata hen heddorade wonko tottamo o yawna ɗum hen so Allah jaaɓi hande ɗo e hirde mi wino so wonano tan wonto winomo ya mi noddan tuni yawna ɗum hen eyyi kanko jogota ko portable hankandi mi yiwtude galle ha gasi on jewtidi yiwde Ibrahima mi yiwtude muɗum yiwde sowna nen ni yummiraɗo mi yiwtude muɗum heddunoma tan ko ɗum joni kam min nandiri ɗum kadi ko feere moƴƴere andi kala kala ɗum sa yiwtude galle ma ɗum kadi ɗum ɓuuri moƴƴude Kumba ko cukalel keptini Kumba kam ɓuuri heɓtini ɗum feewi ɓiɗɗo gorko noon mi wowani ɗum mi wowani ala Ibrahima ko wayni kañum wona news men mais ko ɗum noon kono kanko kam nde garmi galle ala ko wawa hen noon kono hay tinno yaya walla men so Allah jaaɓi ɗum yo wano nelal cukalel ni so Allah jaaɓi inchallah mami no ɗum somi juuli hande puturu ɗum warata e ɓerdam yettaki haqqille ma inchallah jam ñalle fanta ko jam ñalle fanta jarabi yow ni wa awano mi téléphone de mi yaaka garaw tuuti rek moo des ma génn waaw mais garaw yaa ngi fi tey dama ñëwoon pour ñu waxtaan ko yow tere mbaar ko jam bon ren di temps wu ci bon dama doon waxtaan ak paa bi daal pour mu jaay gàlle bi daggal ko ci biir ma dem nga dem fan mais mu tukki dem États-Unis liggéey pourquoi pas joni noon mbaaro jabi o jabi waaye bien sûr nefalo yeey galle o kanko bon min mi àndaale photo yeey galle mais en tout cas jox na ma 2 millions 500 2 millions 500 pour ma dagg bi yëg yow sa papa lim def dafa xeewi yeey de galle mum tajande biye ɓingel ma pour ne yaha joni noon ko miijiɗa hen miiji hen ko mi yaha mi fewno passeport mi yaha to ndewata dow ah oui pour mi yaha jaha joni noon ko miijiɗa rewde dow man boy fils nga ko laa du ko jaar ci suuf ci kaw lay jaar ndeysaan waa léegi nag a yaxat nga paakam do non mais xoolal pour tout years boy fils ma dem yor lu bari ñëw barke Rasulullaay wallahi maa yimɓe ɓe gandu enen ken noobo laaji ɗum kam so accatini ɗum o sankot wara haalam ɗum de o tinata joni aɗen ko jinni gaddoya kayso maɗen hen noos par ce que a yeehi mi yeewoto min tan heddotoɗo jinmi noon ko gaddoya ko yoni gara jehen plage jehen hen restaurant ñu defar bam baax deux millions 500 mille loolu boo ci noos day jaax wala xam nga lan laa bëgg nga dem indi 100 000 francs nga ñëw mi noos leneen li si des nga teg ko fii sama loxo bi ma géré la ko mi moftan maɗum an aɗa foti hoolade min par ce que nden alano haydara komin ittannomo no tottuma ga nga indi teg fii xaalis sama loxo bi ma géré la ko ba mu baax ma dimbali la say démarche léegi nga tëb yaa ci kaw kaay ma boot la ma daane ajil coo ma Samba Bella Marinho, Yaba Kerala.
go mbele mboɗo teggitane min hande mi fi hormiji mi jeeɗiɗi hay mbuɗi mi gandumi e hoore maɗa andi kam somi banque tan mi hangete donc mi anda mataw hay woyde mi woyi ana ɗum ɗo noon moƴƴani aɗa andi ko woni an ka belɗo ɗemgal kono aɗa andi banque nde kay ko ane banden an aɗa andi wuuro ngo koko fusi yimɓeɓe ngala hay mbuuɗo min comme ɓuraɗo lekki yasin haade tan enen kaldata min comme liggaɗo min nde banque nde ko jibinami ko meeɗa heɓdema liggeyde boora nde wonno liggey ala yummum ala bamum so neɗɗo resama jooɗaka e suudu mum wiye koko ligga so neɗɗo jooɗima waɗi ko woni caɗele mum kadi wiye koko ligga liggeyde nde boorama min dal liggeyde nde sono joguino miñiraɗo walla mawniraɗo ma haaɓe tan ha daña bone min kam somi ari joni ma won kam mo belnumi ha neldami crédit min nodda Ibrahima ni joom galle uññawo moƴƴo ma won ko neldimi an mbeɗa anduma billa hande mi lanata ko min kam wona somin kaldi janggo fax makko findintami ɗi kam mi ala haala somi ummima joni Oumar Dia téléphone tum hay somi heɓanimo kam Amérique mami heɓ portable makko mi wiyamo ɗo gonmi ɗo komi tampuɗo yo won ko wimi mi tampi joni an so irima arde ballani ala Oumar Dia kam somi noddi ɗum no mbimami ni tan mbiyami kay komi yorani ko kono mi heɓani mbimi o hunnata ɗo wona ɗum noddirnomami ko noddirta kam yasin an nodditi lamin adama an ko noddanmi lamin koto haalnam haala lamin min foftinon affaire lamin ɗan ko jiɗmi haalandema winoma neltaki asmane ko ɓuuri cuuɗi Ibrahima yeehi Amérique Ibrahima hol yo no foti Ibrahima ñi ganduɗa lettere a haali kadi mbimi Amérique wawi Italie ɗum ne haale ko mbaddetene lamin an Ibrahima mboɗo andunoma Allah waɗani tan Ousmane o nan ɗo ɓuuri balɗe sappo mi ronki dañde nawɗo Allah waɗi mi tottimo no ñandede yangue hebbe miñam ɗo ujunnaje nogas mbuɗo neldimi Ousmane on neɗɗo wawa ɗum yobde wallahi mboɗo andunoma Allah waɗani min nder cukalel yasin nde min mbattinto yindude nden tan ɗen balɗe omo dañi bag makko hawa wi kam ni hitande arore nde ko France janggoyde o yantiroyi Amérique ɗum kay ko yettere Allah yo Allah ñimnumo ɗon yo Allah wallu ngel cukalel amin aɗa gondini an hol dañɗo bakke ko woni Ibrahima dañi bag mbiya hol dañɗo bag so Ibrahima dañi bagge ko an mo meeɗa jooɗo fiyede regale hoore ko an dañi bagge aɗa andi an noon a wona ngen mbimi huno ko yumma ko nofran yumma ko haalnimi Coumba haalnimi ala ɗum wawa wonde an foftini leni hawre Ibrahima mboɗo namdo ɗum mboɗo waƴa ɗum wi kam dañi bag ha ko France janggoyde mbiyami Ibrahima ne suusi fijirde mine yo Allah waɗa janggoya France wadde o waɗani ba mbimami so wona oto haalnam haala Ibrahima han Ibrahima mbimami dañani hay certificat de seka daña bag iɗum noon no yaari wona ko certificat woni bammum bag woni bammum no yaari Amérique joni ko Allah andi o yeehi dal ɓe mbi o yeehi yummakko mbimami bammakko ko yeehi galle ɗum ɓe jeeyide ɓe nawi makko galleyal maɓɓe ngel aha galle yeeyama kay seddugonmane hen machallah tabarakallah masa ayide alhamdulillah woro dañi ko yetto Allah ni o dañi galle aduna de alhamdulillah machallah eyi yo ɗum de won arsugo mum ko joomam min de mi hawlaka ɗum lamado waaw yummay baba famdani machallah o galle ne waɗi fayida alhamdulillah annene min yiɗa gueɗe oɗo handi hen saabu an ko an lele e nangueji ha ɓuujuɗi tawma an kala ko dañɗa Allah ne seeɗaɗa hande hen kadi lamin ko ɗum tan wawi dañde saabu an ko an lele nangue ha ɓuujuɗi tawma lamin ina wonde duwaw min de mi duwonima lamin ɗum ɗo Allah ne seedi ɗum ɗo mbeɗa tigguino maw dañ ɗum te inchallahu mawla haade ko enen jiiɗi yummay baaba enen gaddi elindu wotiri inchallahu mawla maw dañ ko ɗum saabu omo laaɓireedu omo jogiimi omo nafimi omo teddinimi hay mo yiyannomi hanki yimi kama hannde ina anndi tubarkalla machallah lamin hunde fof ne waɗani o soodi oɗo galle ne kadi yalla wakko amin yo Allah jaaba duwaw min sa duwanimamo tan Allah jaabata ko dañi ko kadi o dañi koko handi yo Allah waten ñamde men ñamde juuɗe fof amin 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 ya harma inde Allah hande mo joguiɗa o yo Allah hokku ɗum wadde amin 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 yo huno ma waɗe barke Allah ko moƴƴo ma waɗe sallah jaaɓi yen dañji sagoji alhaɗa men yaade eyi ko ndiwata faya galle janano riw araga galle mbiyatnomami ko lamin ma lamin yonti hen kadi resti kadi kumbam ne kadi yonti resede ka miñam
lamin wonno koye galle ko haade lamin ko julɗoɗo debbo kadi yonti jimmi tan haade Allah waɗi yaari jewtidene ɗum sen jigi galle jokkiten nodden haadi ƴeewen wadde hakkude men sabu hankadi Coumba yonti kadi lamin ko juɗɗo hankadi foti yiilade debbo hankadi yonti fum tan woni ko heddi so jeehi noon galle jokkiten wona haala ma yooɗi feewi bawdirague lam kalɗa ko ne moƴƴiri feewi kono noon ko kalɗa ko lamin wonɗo joofino tokoram gonɗo hoore fonde o wi ala mo yiɗi sona o mi haalde suka debbo o wi ne yiɗi joni mbino tan ko somi ari mi yindira e yaya e haadi mi haalan mami tottuma nafoore nawa ay sukaɓe hannde gardoto ndewa caggal mumen ɓoɗo yinma ɓoɗo yiɗi ɓiya o kono ɓaari ko tokaram o kadi o yiɗi fof ko gootum nde kono gardino ha ɗon moƴƴi ɗum ala bas jehen ko fanta jamma jengi fanta e fanta koode ñaari fanta e fanta ndogo fayni fanta sakon toli modi fanta nde Ousmane noddi ɗo caggal nde Ousmane won o wiyani Ibrahima ariru yettima Amri sallah wiyatno ni en ganda so Amri walla Italie min ga ko ɗum yimɓe kanko yoto o yahani France sabu min mi nde o yahata nde mi haalninomo yo wat feere so yettina kam o wi o gammo dawde jeeyi hawnaki won wallam ine wawi toon ɓe yidiran tan ɓe dawde jeeyi so arandude dem dawde moƴƴi kono min sino ko Italie kadi ene wawi Oumar Ka noddanɓe kono min ɗum ɗon fof mi jajan ɗum jaaɗo e agence kam agence ko wiyete Allah kono ko yehi ko woni lewre ko rewi joni won lebbi ɗiɗi o yide kadi galle men o ɓawde ken hokkanoɓe ɗo délai délai ɗe joni gasa de ɗum de ñayimno délai ɗe gasa kaalisal kala en tottima ɗum o ɗandirima ko heddino ko eɗen guuri hen sen mbiyama ɗo en joom loise ɗum tan kono Allah ko moƴƴi ay ɗo haade tan o yeehi baba galle yo ɓernde ma de mbeɗa sikki tan enen so Allah walli en de Lamine noon ma yettede Lamine wallahi Lamine ma yette ñande en jami ɗo poste to Médina ɗo eyyi manda weste union mo neldino yano waɗiri ni ko nelduma fof neldi yummakko wallahi fof o suka kawɗi ɓe duwonomo kay ɓiɗɗo yo newran yimɓe ɗaɗi kam nede Ibrahima noddi ɗo kañum ne ha watti noddidomi ɗi mandaji baba koni ɗum ko woni ha Ibrahima baba Ibrahima baba ko woni ko jam hi ko ɗum woni baba ko so wona jam ko woni Amérique ala noadi Nouadhibou hol musiba bonɗo nawɗoma Nouadhibou holko mbatta Nouadhibou an hol yaami wurdani la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam 2 millions ko sesa yana hanga dedade 2 millions sesa mbiya Nouadhibou ko mbatta ton Nouadhibou e min de mina jibatna ɓen barses mbiɗa la ilaha illallah la ilaha illallah 2 millions sesa mbiya la sallallahu alaihi wasallam ay baba barses accum baba yo mayde bunde barses nande mbiɗa apa holo ay dum mo yayi dum ko ma ko mais min ma la ko ka mbiɗa so ma la ko ka do yo mayde don kala woni mayde mbiɗa baba ko ma ko mi tampi ɗum ko min 42 personnes ko ma ko mi tampi ɗum baba ande amayatam lagar woni jangga fande mi woni hande ma lagar woni jangga fande ha